Assalamualaikum bandiraɓe halpular on calminama on juurama gongal kadi hannden gartade inide business kesso goddo e nder Alibaba mi holla mon ɗo en prix ji no mbayi webde e ɗo e Sénégal he holno wayata serde en jewat ɗo prix affaire o ko kollan mon produit mo kollan mon hande o son coodi ɗum ɗo e nder Alibaba he son gartiri ɗum ɗo e Sénégal no foti mbawɗo ɗum yeede te on dañat hen bénéfice 100% daremi holla mon ɗo en produit goto comme par exemple couvre-lit imperméable ɗum ganda rewɓe cohla ɗum surtout décembre oɗo garo dara mbaɗen ɗo recherche couvre-lit imperméable jeewen noon jeewen no foti jarat ɗo sen jeehi Sénégal jeewen no foti jarat tout d'abord en jeewde fournisseur wonɓe vérifié ɓe ko aɗa wonon fournisseur ɓe mbaɗaka vérifié yam gana ham joni en natan nder ayi oɗo kanko yeeyde ɗum 4000 francs oɗo kanko yeeyde ɗum 4000 francs jeew on jeeya ɗum 1600 wonɓe ɓe jeeyde ɗum 4000 joni naten e jeeya ɗum 1000 francs o jeewen holno wayata 1600 o yeeyde ɗum manam 330 somi hollimon no foti jarat ɗo e Sénégal on kulat jeewen ɗum ɗo no wayata on jino ɗum wayata connexion mo debilal seeɗa woni noon on jii way kono comme genre darab ni kono ɗum a arat tan mbaɗa hen ñugga faami a tampata wonta ɗo a tammina hoorema ni tan wayata joni après jehen mi holla mon no foti jarata ɗo e Sénégal on jeeni koye mon kam 1600 20 unité mbawɗa hen sodde 1600 ɗiɗo cooda hen 100 sa artiri ɗum ɗo aɗa wawi dañde hen million ngaji joni dara jehen Facebook mi holla mon no foti jarata pare jehen Facebook jeewe no foti jarata so arani waɗana mon recherche dara waɗana mon recherche arani waɗana mon recherche jeewon couvre-lit imperméable jeewen on jeeni koye mon kam ujunnaji tati to ene ne jara 6000 non 1600 francs sa itti ɗum toon gattira ɗum ɗo jeeya ɗum goto 15000 100 ɗi ɗon a dañi hen par exemple 1 500 sa soodi hen 100 a yeeyi ɗum a dañat hen 1 500 francs 500 000 francs kay mi wana 500 francs de 500 000 francs bandiraɓe sehilaɓe halpular holko patton pour nadde e ɗum ɗo min musikam foof ko julfuɓe foof nana naata hen kono mi yani hay goto halpular mbaɗo hen vidéo ɗum waɗi minnen mbiɗa waɗa hen vidéo mi tampa hen kala jiɗnoɗo waɗanede formation noon yo wonnam contacté mi holla ɗum holno watta ha soode nder Alibaba addu ɗum ɗo e Sénégal yeyta ɗum ha para wona millionnaire e law oɗo produit sa addi ɗum barke Allah billahi sa soodi hen 100 sa addi ɗum ɗo a fuɗɗoto dañde million ngaji ma an jagga million ngaji ma bandiraɓe sehilaɓe naata e nder Alibaba mbaɗe télécharge application hay sinno kon fijannoɓe ha jeewon ko woni toon ko wona punti jeehe Play Store mbaɗan télécharge application naton jeewon barke Allah ne heewi kalis mi haali